ndero deftere ko deftere waɗande e golle laabtuɗe kadi pawiɗe kadi e gandal laabtungal kadi simtore ko ganduɗa kadi kala neɗɗo so wawi darade ha tiime mayre walla wawi tarde no foti wawde dañji hen ko ganduɗa konde haalata ko ma waw dañji hen famamuya ko ɗum woni ndeɗo deftere wiyetede deftere annabi ɓalejo saabu annabi ɓalejo sa nani annabi ɓalejo tan no wawi mbiya ijam annabi ɓalejo mata meeɗano wodde annabi ɓalejo kay mataw meeɗa wodde aduna he taw noon annabi ɓalejo tigui e hoore mum ina wonno waɗi saabu aɗen mbi a baba adama woni annabi gadijo kono noon e yimɓeɓe kadi ɓe kolloti wonde baba adama ko annabi ɓalejo wadde noon ɗum fotani jawnude yimɓe annabi ɓalejo koko foti wonde ɗum ɗon fotani jeyagnude eɗen gandi kanko ceerno Abou Sy o windi defte kewɗe hande kene wonde debbo sappo o windi ɗumen kono eɗen gandi wonde deftere guila dawa dawi nden nawi wune ganduɗa kadi deftere ko windi to banggue koode hawo are wonde annabi ɓalejo so tawi a yurnima no mbiɗani e taro deftere nde aɗa yiya hen wonde ɗo arini wonde e baba adama hawo yette wonde ganduɗa ɓe wonde ganduɗa ko annabi Moussa hawo yetto e ganduɗa o mo ganduɗa ko Issa ibn Maryam ha kadi o yetto o mo ganduɗa wonde ko annabi Ibrahima wonde annabi Nuhu en e nuuɗi en gueɗe kewɗe wonde annabi ɓe ganduɗa ɗi o haali haala mumen e nder deftere nde kono enen min cuɓatande onen so wiyama saabu min nde o wimi tan annabi ɓalejo mbimi annabi Ibrahima holko waɗi ɗum wonno sa ruttima wonde e deftere Aboubacry Moussa Lamde windi sawru gandal ƴewata wonde oɗo annabi Ibrahima ardema wonde ha Misira saabu eɗen wondi ko ɗon woni gandal hanki ɗo ganduɗa wonde ko Afrique naaɓe ɗon kadi wonde fergo Afrique naaɓe wonde péri ɗemɗe ɗe ganduɗa wonde duftoɗe hande natɗe nder Afrique fof ko toon ummi ɗe payi hirnangue ɗe payi rewo ɗe payi worgo saabu on saaha ha yetto wonde sen ƴeewi professeur Saydou Kane e konngol muɗum ha ganduɗa wonde hande ɗo Makka woni ɗo koye Afrique wonde jeeyano te koye lamorgo Afrique jeeyano on saaha wonde ko Égypte wonno wonde ganduɗa ɗum mbiyata Misra hanki ko ɗum wonno wonde haala ka seɗen gandi hay to banggal fina tawa men to banggue dunugol sen dutti mbiɗen e deftere Aboubacry Moussa Lamde haali nde omo wi wonde hay annabi Ibrahima kañum nde duhoto wonde ari ko ha ɗo ganduɗa ɗo wiyete Misra hanki ɗo ɗo mbiyata Égypte ko ɗon ganduɗa wonde o duhi ɗum noon pinal wonde ɓooyi ɗon en ƴeewi hay oɗo dumuno sen ƴeewi wonde e ganduɗa wonde ganduɗa France nogas nayyi en jii hen kene wona temedde jeegom ɗe ganduɗa wonde ko ɓeɗo wonnoɓe fiiranoɓe refol Firaouna ubbonoɓe Aboubacry ɗum te kadi mbaylaki on saaha pinal gongal toon hanki ɓe kutorno ɗum kamɓe ceerno Harouna so ɓe mbaɗi ɗum ha gasi so joom lefol ngol maayi wonde ene wonde teddugal mum ɓe ƴettata ko ɗacce badde ɓe mbadda hen wonde ganduɗa lamɗam ɓe popɗumine ɓe poppa e joomum wonde ɗe ɓandu ha ko joomum waylata ko hankadi wawi kono fabre wayni ko noon joomum yordata taw bonata ɗiɗon wonde temedde jeegom ɗiɗo balɗe kala jiiɗo wonde catal ayo haɓre nogas nayyi ma yi ɗum wonde ene yalti hen ɗum ɗo noon so wi wonde annabi ɓalejo enen kam eɗen doga ha to annabi Ibrahima garten kadi wonde gonɗen kadi wonde koye annaɓe fulɓe wonde o jeeyano saabu wonno kanko wonata joom galle Hajara kañum kadi wonata yummum windere nde kanko baba Ibrahima wona baba windere nde saabu won wiiɓe wonde ha e oɗo ñalawma hande ko feeñata makko ko duwaw makko duwaw rasulu wonde suwa arda o ɗum noon ene feeña wonde annabi ɓalejo oɗo mbo yiɗi haalde o hayso wiyani en ko annabi Ibrahima enen kam eɗen cuusi wiide ko annabi Ibrahima ɗum ɗo ganduɗa Harouna e ko noon tigui Seydi Ndiaye no mbiɗani ko noon tigui nde wonno so tawi en duttima caggal ma en taw no duttinɗen ɗo caggal tan ma en taw ceerno Abou Sy o golli golle baɗɗe fayida kadi o golli golle ɗe ganduɗa hoorema taw wona golle holno kinade mbeɗa waɗa hunde ɗum ɗo yo yimɓe jiyam saabu o windi kono tolno e defte sappo ɗe jiiɗen walla ne woodi goɗɗe gonɗe lawol cuwa arde ɗon pawen ɗon tan junggo so en duttima to mbiɗa to banggue annabi Ibrahima mbira ko ono joboto walla ko goɗɗo enen kam en ganda beele ko ceerno kanko annabi Ibrahima o joboto walla ko goɗɗo kono kanko kam ono dallorniri ni no holliri ni e deftere nde o holli wonde kam annabi kam wona tan e nder leƴƴi ɗiɗi tan nelate walla taw tan e nokku goto tan nelate ɓaade Allah kañum sono eeri ko windere ɓaade noon windere nde kañum wona e nokku goto tan woni e ɗum ɗon noon kadi caggal ɗum no kollirɗa kadi wonde kanko annabi Ibrahima eɗen gandi so tawi en duttima caggal hay so tawi en keɓani haqiqa ko ɓalejo kurum kono kam kala e nder ɗo rewi e ndewmi tahil makko ɗo rewno e cawaji makko ma en taw golle ɗe o hollirta ko golle ɓalejo saabu hay on ɗon debbo biyeteɗo ko joom suudu makko ɗo hande gonɗo ɗo hande suudu kaaba ndu dari ɗo ka e bawo ɗon eɗen mbawi yaltinde ɗon jettoje fulɓe hay so tawi noon won wiyoɓe jettoje ɗe koɗe ɓasade hen tan ɗe gardani men enen kam sen mbelama mbiyen jettoje koye men ɗe gardi eyyi ɗum ɗon noon ko ɗum ɗon jinnomi hen ɓeydude ceerno Moutar Ndiaye eyyi jettoɗe ɗe hay so ɗe gardani meɗen kam ɗe ɓooyi nde wonno ko mawɗo men
wiyata ko wonde o ɓe ganduɗa mbi wonko buuba arɗogal o wi hayso jeeya jaaru inde makko boni hen jettoɗe ɗe hayso gana jettoɗe meɗen en ɓoyde majje ɗe ganduɗa wonde ko ba e ka sabu wonde yoɓe ƴeew wonde windota ko e ɗemgal arab suudu kaaba yoɓe windoɓe fof ɗemgal arab yoɓe bindu ɗum ha sella ba e ka sabu sen duttima e mawɗo meɗen Yorodore Diallo e welede o wi sabu ko ɓandu e fittandu no yimɓe ganduɗa ndewirtuno Allah aɓe ñaago ko ɗon woni nokku ɗo ganduɗa hande ɗo waɗa ɗo suuɗo ka e ba o ɗum so ta ƴeewi ɗo haalata kanko Yorodore wonde jewta makko gila ɗo haalata haala tumani bajjelen ɗum ɗo wonde wona joni ɗum ɗo noon annabeɓe ɓaleɓe ene ɓooyi arde sabu kadi so wiyama tan ko annabi tan boɗejo tan nulete walla ko ola tan nulete ene wayno ko mbi ko Allah juumini te Allah kanko o diwi wiyeɗo o juumi ɓaari kanko woni baɗowo ɗo wela o waɗano wela o waɗano welirani o waɗa ɗo wela ɗo sa wela ko ittuma ko waɗi ko wonde yaw ɗum noon so tawi o wiyama annabi ɓalejo ene wawi wonde kono mbi kadi